bandiraɓe Sénégal, bandiraɓe Sine Saloum, bandiraɓe fulɓe tedduɓe. Fedde dental fulɓe a collaboration avec fedde yiɓɓe Ndiaye Ba noddata wona hirde mawde nde ɓe mbarata ñande balɗe 17 lewru février hitande 2023 toon to Dagga Diakhaté. Ɓe mbi noon ɓe nodde kala mo ganduɗa ka ɓiɗo pullo kala mbiyo mbimami a noddama oɗon programme mawɗo cey fedde yiɗɓe Ndiaye Ba e fedde dental fulɓe ɗeɗo pelle ɗi ɗe ganduɗa ko darani e pular ko daraniɓe artiste mumen animateur mumen kaɓen noon ɓe mbi ɓe ƴetti pellital wadde hirde nde ganduɗa ko piretede ha faw. Ɓe mbi noon tigui so tawi to pulagu koko majjuno kamen ɓe ƴetti pellital gam hollirde pular. Ɓe mbi noon ñalade si mawni teddinire dañɓe daraja sous le patronage de monsieur Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'agriculture, monsieur Adjel Ka, éleveur Ambadakhoune, monsieur Guido Sow Sare Heri joɗito to France, Ceerno Kalidou Sow to Barkeji, monsieur Aliou Sow ministre de la culture to banggal marenaji to noon, madame Fatoumata Boussel Modi Sow toon to Mbour, Fatoumata Sy ɓurɗo andirede Sissamata Fa toon to radio municipal mo Kaolack, madame Nafi Sène commerçante toon to Dagga Diakhaté, invité d'honneur Ceerno Mokhtar Diallo toon to Sare Sutura président suudu men SAS région de Kaolack, monsieur Aliou Ndong responsable politique du parti Pastef les patriotes. Ɓe mbi noon ɓe nodda kala fedde nde ganduɗa ka daranide pular e oɗon programme mawɗo. Bandiraɓe tedduɓe programme o noon ko ni yarata à partir de 17h ko ɗon ɓe bismoto hoɓɓe ɓe, 18h ɓe mbaɗa mise en place o, 19h 20h ko ɗon ɓe kuccita kiraɗe ɗe, à partir de 21h noon ko ɗon programme o fuɗɗoto. Hoɗi artiste aji nodda hen noon Assane Guilo Ndiati Ba invité d'honneur, Ibou Yoro Samba Ndaw artiste nalanke mawɗo, Bala Djouma Boy Cléa, Besso Jullike Mamadou Yugo e Guénar Kolle Sara May Hariba e kara artiste pular. Wadde nde noon programme ma dillu Ibou Yoro Sira Ndiaye Ba e lappol mum ɓe gara ɓe dillina ha fajar. Wadde nden bandiraɓe tedduɓe parande oɗon programme hay goto woto firo onin kala mo ganduɗa noon ari e damale ko temele ɗiɗi tan tottirta nata to nder cey fedde dental fulɓe fedde yiɓɓe Ndiaye Ba. Ɓe mbi paroɗen enen foof payen toon to Dagga Diakhaté ñande balɗe 17 lewru février hitande 2023 on jemma noon mamo won jemma pireteɗo.